Jamhira mun bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma alhamisa hawri ko 17 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi hawruji moon e ɗemgal Pulaar ko ɓuuri hewde hawruji men ko international ko noon ma en guidata toon to États-Unis ɗum noon ma en ƴeewa hono manditare 9/11 ɗum noon ko nde New York terroriste janno e mumen hono kanko président Joe Biden vice président Kamala Harris e kanko kadi ancien président Donald Trump ɓe pottini toon ki New York habaruji meɗen kadi ko fati politique seeɗa hono kanko Marjorie Taylor e kanko debbo goto kadi jiidaɗo e Donald Trump ene wayno ko dukoji goni hakkude mabɓe oɗo saha joni ɗum noon kadi ko kamɓe républicain heewɓe kadi nane jingganama kanko Marjorie Taylor ɗum noon ma ƴeewol ko no ɗiɗon dukoji habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal hono kanko Bassirou Diomaye Faye e ñalawma o ƴefti waɗi décret goto ɗum hunde caggal nde huccitati e Sénégal naɓe télévision o wi wonde ko salmini hono assemblée mabɓe national ma en ƴeew kadi hokkoni sababu muɗum habaruji meɗen ma nawa en toon to Côte d'Ivoire no gasi jeena e neɗɗo gama toon sibabunde terroriste morsinaji goto ne jeeya ma en jaa kadi toon to Guinée Bissau yen lurodiral gongal hakkude Guinée Bissau e Venezuela ko ɗum woni titruji won ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gara détuji muɗum joni joni siftin ɗon tan hande ko alhamisa 13 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ma en gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon mbiɗen ni hande alhamisa hawri ko 13 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji men nan toon to États-Unis puɗɗorɗen ene wayno ko hanki ñalawma yiyanomo hecci hanki ñalawma yiyanomo kanko président Joe Biden e kanko vice présidente Kamala Harris e kanko kadi ancien président Donald Trump ɓe kawri toon to New York ɗum noon ko manditare janggo bonnongo toon to New York ñande 11 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e goho ñande 11 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e goho ko ñande en avion ngaji janno toon to Washington DC toon to New York e toon to Shanksville e Pennsylvania ɗum noon ko ɓuuri hewde yimɓe oɗo saha joni ɓe koriji men maayi hen mbiyata ɗum ɗo ko wona manditare ko siftorde oɗo ñalawma ko ɗum waɗi hono kanko président Joe Biden e kanko Kamala Harris e kanko ancien président Donald Trump ɓe kawri toon ɗum ɗo foof kadi ɓe kawri toon kadi e yimɓe hohoɓe hewɓe jeeyaɓe kadi toon to New York surtout e laamuji gonnoɗi nden ha e laamuji gonɗi oɗo saha joni ɗum ɗo foof ko hollude wonde kamɓe foof ɓe jogui gondi solidarité saabu ɗeɗon jaaye ko jaaye on saaha tunnade kadi ko yimɓe hewɓe kalata ko wona jaaye suɓinoɓe wonde ko o ko démocrate walla ko républicain walla o ko indépendant ko wawi wonde fof yiyama en kadi hono kanko Kamala Harris e kanko kadi ancien président Donald Trump eɓe calmodiri o yiyama kadi kanko Donald Trump kanko hoore makko mo salmodiri e Joe Biden donc ala ɗum ɗo foof holli wonde ko oɗo saha joni ko signe moƴƴo wonande leydi Amérique yiide au moins hay sinde ko ɗum ɗo ari ko caggal balɗe ɗiɗi e kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump ɓe kawruno ko débat gulɗo hakkude mabɓe ɗum donc yiyama so yiyama kadi janggo muɗum eɓe dardi nokku goto kadi eɓe kamɓe ɗiɗo fof eɓe cunni sibabude oɗo ñalawma bannoɗo hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗum ɗo ko hunde moƴƴere kono ko wawi wonde fof ko haalete oɗo saha joni ko kanko Donald Trump o ari toon nde yiyama omo arde henne neɗɗo goto mo ganduɗa hen taw ko debbo oɗo saha joni gandanoɗo guila nde ɗum ɗon waɗi nde debbo kañum hoore mum kal haalluji kewɗi ko e nder internet wi wonde ko janggo bangu toon to New York ngu walla janggo bangu e hitande ujunnaji ɗiɗi e goho wona yimɓe ummiɓe caggal leydi ene wayno ko gouvernement mo États-Unis waɗi nguɗon janggo oɗon debbo noon ko biyeteɗo Laura Loomer kadi ko neɗɗo jeeyaɗo e fedde wiyeteɓe joni far right ko yimɓe haaloɓe gueɗe bonɗe nde ganduɗa fatude surtout henne serndude leydi ɗi e serndude kadi hadde ni États-Unis daji ene wayno ko kanko hoore makko kanko wonno ɗiɗon déclaration ngaji e nder en hitande caggal nde attaque o wanno toon to New York pour wiide wonde ko takketeɓe wiyeteɓe wonde ko kañumen joole avion ngaji jane New York walla jane Pennsylvania wona gonga ko gouvernement Amérique waɗi ɗum ko wawi wonde fof ɗum ɗon addi oɗo saha joni jibre wonande non seulement hay yimɓe ɓe gona républicain ji mais surtout républicain ji ko ɗum waɗi kadi ene wayno kanko debbo oɗo kadi ko gandaɗo kadi mo haala e Kamala Harris gueɗe ɗe ganduɗa ko fati leñol makko kanko hoore makko ene wayno ko won haalluji kewɗi ɗi Donald Trump haalata kanko takka wonde ko kanko haala ɗum pour wiide wonde ko Kamala Harris ko indien wona ɓaleejo walla wiide wonde Kamala Harris meeɗani wiide hoore mum ko ɓaleejo walla gueɗe ganduɗa henne haalde gueɗe nefniɗe ko fate e Kamala Harris ko kanko haala ɗum ɗo fof noon ene wayno surtout hono kanko biyeteɗo Marjorie Green Taylor
représentant jeyaɗo toon to Georgia o waɗi réaction mawɗo hannde o wi wonde ko Donald Trump ene foti serdude hoore mum e oɗo debbo par ce que oɗo debbo ko debbo mo ngannduɗa en waɗi campagne laabi ɗiɗi pour wonde kañum hoore mum jeeyade toon to suudu sarɗiyankoɓe ko noon ronki dañde si babunde idéji muɗum walla ko miijoto ko hunde nde woodani ɗum noon kadi ko waajoto Donald Trump ko walla kañum hoore mum ko haalata ko wona hunde nde ngannduɗa en kamɓe jeeyaɓe maga ko mbiyata maga noon ko mouvement mo kanko Donald Trump mo ardi wona ɗum ɓe gonɗinani leññam ɓe gonɗinani gueɗe ɗe ngannduɗa théorie ji kanko debbo haalata ɗe ɗum noon ne wayno ko kanko Marjorie Green Taylor républicain kewɗi kadi ko kollima support mumen oɗo saha joni wiide wonde ko haysino ɓe kalani directement ɗo Donald Trump yo serte makko kanko oɗo debbo ene wayno ko mbi wonde ko oɗo debbo wawa wonde bajotoɗo moƴƴo pour neɗɗo jiɗɗo wonde président donc siftinde ɗon tan ene wayno ko nder donc hande siftinde ɗon ko fate 9/11 ene wayno ko fate manditare oɗo ñalawma e hitan ujunnaji ɗi nogas kono wiye ujunnaji tati neɗɗo maayi e oɗon attaque ɓeɗon mayɓe noon ene wayno ko avion ngaji ɗi en won wonnoɓe avion ngaji won wonnoɓe kadi ɗeɗon kuɓeje ɗiɗi ɓurnoɗe towde gonɗe New York ɗum ɗiɗon avion ngaji jandi ɗum ko ɗum waɗi oɗo saha joni won ɗum ɗoji mahaɗi ɗon ko ɗon kamɓe kanko président Biden e kanko vice président Kamala Harris kanko Donald Trump ko kamɓe fof ɓe ngari e oɗon nokku kamɓe mayɓe hen ɓe fof inde mabɓe ne binda hen e kadi ene wayno ko ade mabɓe darade ɗon cérémonie o nde fuɗɗi nde henna ko kamɓe ardinoɓe événement o ko eɓe limta goto par goto kadi hollude sunare mabɓe hande ko fate élection e hono kanko Donald Trump e tumnade kadi haaluji ɗi o haali télévision hande o wi wonde ko tawde o pottiral makko e Kamala Harris woni laabi ɗiɗo omo waɗa débat omo wadda e candidat ji démocrate en o wi hankkadi ne wayno kanko wonta wattu débat goɗɗo par ce que laabi ɗiɗi fof kanko hawi ɗum noon tumnade kadi jayniyankoɓe kalan mbi wonde ko firti tan ko kanko Donald Trump ala kalanomo gonga pour wonde ko kanko perdi débat mo waddano e Kamala Harris o hay sindo nde wadde Joe Biden nde wiyano ko kanko gañi ko ngolɗo laawa kanko perdi ko way wonde o wi wonde ko oɗo saha joni o artani bon e tumnade haraleɓe noon ko fati jayniyangal mbi wonde ko hay sindo ko campagne makko kanko Kamala Harris ene continue namdade wonde eɓe mbattu débat goɗɗo ene wayno gongira gonga kanko Kamala Harris o yiiɗa wattude débat goɗɗo donc ha hande ko jiida e ɗum ɗon ene wayno ko ñande débat mabɓe nde kanko Donald Trump hutornomo konngudi wiide wonde ko toon to wuuro wiyetengo Springfield Ohio ono yimɓe immigré ji jeeyaɓe ummiɓe toon to Haïti nen toon ene ñaama dawaɗi yimɓe ene ñaama ulluɗi yimɓe enen ñaama kala dammiri walla ko wawi on fof ko yimɓe nehata journaliste uji ene wayno dartininomo kanko Donald Trump mbi wonde ko kaldi e maire nandima maire goɗɗon wuuro pour wiide wonde ɗum noko gonga ɓe mbi wonde ɗum meeɗani tinde ka ɗum haala hono kanko gouverneur mo Ohio hono biyeteɗo Mike Dwayne o yalti kanko hoore makko télé hande o wi wonde ko ɗiɗo haaluji ko haaluji ɗi meeɗani wonde e kadi won caɗele gonɗe toon to field Ohio kono noon wona caɗele kam dawaɗi yimɓe walla ullude yimɓe ne ñaame donc ka ɗum haala kadi ko haala jantuka e pour wiide semtinde kanko Donald Trump ko noon ene wayno ko e tumnade kadi e jaabol makko kanko Donald Trump ene wayno weltaki Mike Dwayne ene walla démocrate en pour discrédite dem bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sahel habaruji men international guiɗorɗen ko toon to Sénégal e tumnade kadi ko yalte télévision ngaji hande hono kanko Bachir Diomaye Faye no ɗaminno ni wonde ko ñande 12 lewru septembre e tumnade kadi ko article 87 ko rokkimo kanko gardiɗo leydi Sénégal ene wayno ɗaminno guila ñande ne haltano wonde ko maw sammin ko wiyete assemblée mabɓe national ɗum ɗo fof ari noon ko caggal nde kamɓe ardiɓe leydi ndi hono kanko Bachir Diomaye Faye goto naɗo guila e mois d' avril yo ardu leydi ndi enne taw ko dañi ko victoire ɗum koye guila premier tour e kanko kadi Ousmane Sonko premier ministre nokko ɓe donki dakkodirde walla famodirde walla kamɓe koye maɓɓe ɓe donki gueɗe mabɓe ɗe ɓe mbaɗata ɗe henna guila programme mabɓe yo jaaɓe toon to assemblée nationale ɗum ɗo kadi ari ko sakkiti ko hono kanko Bachir Diomaye Faye ne wayno yontere ɓennude to o wawino noddude assemblée nationale o ko mbiyata session extraordinaire ɗum ɗo fof ko ƴewde gueɗe ɗe ngannduɗa ko hon pelle ɗi laamu ɗi ngannduɗa kanko yino samminde ɗum noon addata to assemblée to en ene wayno ko caggal mum hon yimɓe wonɓe opposition surtout henne kadi taw ko ɓuuri hen hewde ko parti makko kanko ancien président Macky Sall cammini ɗum ɗon caali donc ɓe golti 83 contre 80 ko ɗum waɗi guila nden kanko hoore makko kanko Bachir Diomaye Faye caggal muɗum o seeki ɓeɗon yimɓe ardinoɓe ɗeɗon pelle ɗiɗi
o seki ɗumen ɗum no woni donc so ɓeɗon ceaka men wayno pelɗinati wonde o haalino kadi guila nden o wi wonde ko caggal nde kadi kamɓe yimɓe jaaɓe opposition ɓe mbi wonde koɓe mbaɗa motion de censure ɗum noon pour wonande kanko Ousmane Sonko holko waɗi sababu o arani ha hannde guila ɓe keeɓi victoire on fonno arde toon to assemblée national o waɗa discours makko mbiyata politique général ko ɗum waɗi donc ene wayno koye ñalawma hen kanko Bassirou Diomaye ko e nder haaluji ɗi o haali ɗum noon komo huccitetele wi wonde ko d' abord ene wayno ko won programme uji kewɗi ɓe jogino wadde ɓe jiɗno wadde ɗum ene wayno ko guila ɓe puɗɗi guere laamu ñande fof ko ɓe kawrata koye blocage ɗum noon ko ene wayno ko assemblée national ko woni toon ko yimɓe opposition darde mumen tan ko hadde ɓe wadde ko kala gueɗe ɗe ɓe jiiɗi wadde ko wawi wonde fof wi wonde ko siftini hen tan o wi ko nde ɓe gaari e laamu nde ɓe tawi ngaalu leydi Sénégal ene wayno ko koko bonna no fewi e ɗum noon ko ɓe jiiti hen gueɗe ɗe ganduɗa henna ko hunde nde fotani wonde kono ene wayno kadi koɓe continue wadde enquête aji mabɓe ko mbiyata audit kadi kala moɓe tawi kañum woni responsable ene wayno ko mana yeeso lawol siftinde on tan ene wayno ko tugui nde ɓe puɗɗi enquête aji nde guila nde ɓe gaari e laamu yimɓe hohoɓe hewɓe wonnoɓe laamu Macky Sall ene wayno oɗo saji koko kaɗa yaltude leydi ndi ko wawi wonde fof e nder déclaration mo waɗi woni kanko Bassirou Diomaye Faye gardude leydi Sénégal o wi wonde ko woteji législatif mbaɗata ko ñande 17 lewru novembre ɗum noon ko nden kadi omo ñaagui Sénégal naaɓe yo dokkumo kanko Bassirou Diomaye Faye gardude leydi Sénégal tawde kadi o dañi ko premier tour élection ngaji nden o dañi victoire yo dokkumo chance o daña assemblée national o daña toon majorité beela omo waɗa programme uji waylude ngaalu leydi ndi waylude kadi leydi ndi e kadi artirde kala ko wiyete gonga e toon to Sénégal oɗo réaction noon ene wayno ko caggal muɗum noon kamɓe wonduɓe laami surtout henne kamɓe jeeyaɓe parti ko mbiyata coalition Diomaye Faye pour président walla kamɓe jeeyaɓe parti ko mbiyata parti Pastef walla yimɓe jeeyaɓe opposition surtout henne yimɓe jeeyaɓe APR goto maɓɓe fof réaction muɗum jiita e goɗɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe jeeyaɓe opposition ɓe mbi wonde donc ko joni haare fuɗɗi pour opposition ɗum noon ko fate wonde campagne mabɓe no mbaɗata kadi eɓe ɗamini komaɓe continue toujours jogade majorité toon to assemblée nationale hande habaruji men international toon to Côte d'Ivoire tumnade kadi ko winda toon to quotidien Nouakchott hono nogas en jeenayyi neɗɗo nanggama toon to Côte d'Ivoire ɓe nanguira noon ko pour tumede wonde eɓe gone peeje ko fiyete wadde boniyankagal ɗum terrorisme ɓeɗon nogas e jeenayyi nangga en jeeya hen murtanaji donc kamɓe nanggaɓe kamɓe nogas e jeenayyi ɓe ne waɗi hen murtanaji goto ne waɗi hen Côte d'Ivoire naɓe jeeɗiɗo 10 mabɓe jeeya toon koto Burkina Faso ne waɗi hen Mali naɓe jeeyo ene waɗi hen kadi gambinaji goto donc kamɓe Mauritanie najo nanggaɗo wiyete ko Alassane Sow o jooɗino ko toon to wiyete Jimbo Koro wi wonde ko ne wayno ko kanko hoore makko jeeyaka ɗum o jeeya koye nanggaɓeɓe e tugnade ha hande article haali wi wonde ko kamɓe nanggaɓeɓe fof ne wayno ko donc e tugnade ko kanko biyeteɗo Adama Coulibaly ko haali ñande 22 août hitande ujunnaji 2024 donc kanko woni ministre ivoirien toppiti ko fati finance et budget o wi wonde ko e tumnade koɓe jamiri en wayno ko kamɓe nanggaɓe toon nogas jeenoɓe foof kala compte uji mabɓe bancaire koko mbaɗa koko nangga oɗo koko dartina oɗo saha joni ɗum noon ko enquête woni ɗum noon article bindaɗo toon yaltina wonde kanko ministre toppiti ko fati finance e budget o ene wayno ko yamiri wonde ko ɓeɗo foof ene wayno kala koni compte uji mabɓe bancaire walla kala koni jawdi mabɓe yo waɗe gel woni yo fawa hen juuɗe ɗum noon kadi ene wayno ko lebbi jeegom foof hadde enquête o gas ma continue kadi wattede kadi maɓe continue rende ɗum wawi wonde fof ene wayno ko kanko mortanajo o wiyete ko Alassane Sow tugnade ha nde article o no haaliri habaruji men international hande ne wayno ko ene waɗi lurodiral gongal oɗo saha joni hakkude kamɓe Venezuela e kamɓe Guinée Bissau ɗum noon ko caggal nde avion goto nangga toon to aéroport Guinée Bissau gonɗo toon to Vieira de Bissau ene wayno avion on tan waɗi ken wona ujunnaji 2,53 kilo cocaine ɗum noon taw ko nanggui ɗum ko kamɓe Guinée Bissau ene wayno ɓe guila nden ɓe mbino avion ko avion Venezuela kadi walla ko Venezuela ummi caggal muɗum noon kanko ministére toppiti ko fate affaire intérieur to Venezuela biyeteɗo Diosdado Cabello o haali e nder haalluji makko taw kadi o haali ɗum ko affaire mettere oɗo avion nanggaɗo toon to aéroport gonɗo toon Osvaldo Vieira de Bissau oɗo avion meeɗani arde toon to Venezuela meeɗani juurade hay lawol goto toon to Venezuela donc so tawi ne haala ne wiya wonde ko fate en ñamoɓe drogue walla hutortoɓe drogue ko Amérique du Nord wona kamɓe Venezuela
ko Venezuela naɓe kañumen takkete tan taw wona gonga gueɗe mbaddeteɗe caggal leydi donc ene wayno ko Venezuela kañum hoore mum wona kutortoɗo drogue wona kadi ndemowo drogue kanko ministre de l'intérieur mo Venezuela o takkata ko États-Unis donc avion en wayno nanngaki ne waɗi capanɗe 7 koli taw ko koliji cocaine ɗiɗon koliji fof ene wayno mbinda hen gommi ko Venezuela ɗum caggal nde vérification wiyama wonde ko kamɓe police judiciaire ɓe tawi wonde ko yimɓe joyo goni avion ɓeɗon yimɓe joyo ne waɗi hen neɗɗo yimɓe ɗiɗi jeeyaɓe toon to Mexico neɗɗo jeeyaɗo toon to Colombia neɗɗo jeeyaɗo toon to Brésil e neɗɗo goto jeeyaɗo toon to Équateur donc wawi wonde fof ene wayno ko oɗo avion nanga wonnoɓe hen ɓe fof oɗo saha joni koko nanga toon to Mauritanie hono kanko mawɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikhul Ghazouani o wawi fottude hande e ñalawma hono gardiɗo cour suprême mo Mauritanie biyete Cheikh Ahmed Ould Sidi Ahmed ɗum noon ko rokkude ɗum wonde ko document ji ko fati hol ngal o jogui kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani ɗum fof ari noon ko caggal nde kanko hoore makko woni koye omo woni e fewnitade oɗo saha joni fuɗɗade mandat makko ɗiɗaɓo ɗum noon e wayno ko oɗon déclaré ene wayno document ji mi baɗɗi kala ko woni jawdi makko ɗi waɗama copie ji muɗum neldama toon to greffier ene wayno ko greffier toppiti ko fati oɗon commission toon to cour suprême biyeteɗo El Moustapha Ould Sidi mum kañum hoore mum ene wayno ko kañum hoore mum rokkiɓe reçu ɗum ɗo fof ko hollude wonde ko tumnade no article haali wonde ko hollude ko wiyete transparence ɗum noon kala ko waɗete kala ko goto maɓe wonɓe laamu ɓe heɓat walla ko heɓoyta walla ko jogui yo ande holto ummi ɗum noon so tawi fuɗɗama zéro wiyama jomum jogui donc so tawi yalti laamu ngu ko joguino ko ɓeydi hen ko holto ummi ko wawi wonde fof ene wayno ko commission toppitiɗo ko fate transparence walla ko fate ƴewtogol ko yimɓe laamoto ɗum jogui toon to Mauritanie ene waɗi hen jeeyaɗo kanko gardiɗo cour suprême e kadi président mo mbiyata cour de compte e président kadi cour conseil supérieur de la fatwa ene jeeya hen kadi gardiɗo ko wiyeten recours gracieux ɓeɗo fof ko yimɓe membre uji kañumen keɓata oɗo rapport pour wiide wonde ko seedantagal kanko gardiɗo leydi walla kanko bawɗo wonde foof fonctionnaire état Mauritanie o rokki wonde ko wiyete o haali holko woni patrimoine makko ɗum noon firti wonde ko holko jogui haade makko nadde fonction ngaji ɗi holko jogui noon foti e holto yarata oɗo saha joni cakkitirɗen habaruji men international ko toon to Gaza tungɗen hande ko radio France international haali hono kamɓe Israël naɓe ɗum avion ngaji mabɓe bombi e ñalawma he nokkuji ɗiɗi nokku hen goto ko toon to Syrie toon to Syrie ɓe mbawi warde toon neɗɗo libanais goto taw ko kañum ho ɗum koye ardinoɓe groupe biyeteɗo Hezbollah no wayno armée Israël wawi warde biyeteɗo Ahmed El Jabre moɓe mbi terroriste jeeyaɗo Hezbollah gonɗo toon to Syrie o wara kadi ko nokku biyeteɗo Konetra ɗum noon ko armée Israël haali ɗum e caggal muɗum ene wayno ko communiqué jaltude kadi hono kamɓe Israël naɓe ɓe mbawi kadi bombude école goto école o kadi ko nokku mo ganduɗa en yimɓe wiyanoɓe ne mbawi sornade toon e ɓeɗon yimɓe kadi sornotoɓe toon ɓene jeeya hen yimɓe liggotonoɓe e fedde Nations Unies sinde wallude yimɓe ko fate sornoyimɓe walla sornotoɓe oɗo saha joni o gila ñamdu men ha safruji men ɓe mbawi warde hen yimɓe jeegom ɗum noon ne wayno ko Nations Unies kañum hoɗum waɗi oɗo rapport hande kalmisade wonde ko yimɓe muɗum jeegom mbarama toon e kadi ɓeɗon yimɓe ɗo liggotono foof enen joguino ko wiyete coordination hakkude mabɓe enen mbaddano coordination enen mbaddano e Israël naɓe coordination donc kamɓe Israël eɓe gandi ɓeɗon yimɓen toon ko wawi wonde fof e tumnade kadi habaruji gommiri toon to Tel Aviv ɓe mbi wonde kamɓe ɓe bombuɗo oɗon école ko wonde ko Hamas ene hutoro oɗon école pour kañum hoore mum werlade mabɓe bomboji bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma alhamis 13 lewru septembre hitande ujunnaje 2024 en mbaali jaam on jarama kadi ha janggo so Allah jaaɓi